صلاتي ما أخليها، هي حياتي دنيتي فيها. إلا صلاتي ما أخليها، هي حياتي ودنيتي فيها. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم بك استعنت فاعني، وعليك توكلت فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن جت جومرا سبحانه وتعالى بين ما جماكو يونيمي ديني هادو ميدن إن الجياب ماكو ونيمي ha dow meɗen nemaji jur ha nder nemaji mayni nema sabbungo o sabbitini balɗe meɗen ha o waddi en hikka en naati lewru suumayo fondi en suumi en jangi ha en yotti jonde meɗen ragarere. jawmirawo subhanahu wa ta'ala jaɓanen kuuɗe men, Allah jaɓanen dewe meɗen. jawmirawo subhanahu wa ta'ala yaafu en yaafu saroji men, Allah yaafu modiɓɓe meɗen, Allah tabitinde ende ha nder lesdi men. en laran nasihaji seɗɗani fodde ko ha en gaɗa ɗo jawmirawo subhanahu wa ta'ala wawnu en laran nasiha arande hakko en wolwata ko larani haala de'ende o en fa inna ni'matal amni ghaliyatun. o wi de'ende ɗum hunde on tilimde masinta, hunde on bo wato nawde masinta. ngam majum on yas'a ilayha jami'ul umam bi kulli ma utiyat min hawlin wa quwwa. o wi ngam de'ende ɗo ɗum hunde tilimde, ngam majum en tawa kala ummatoje pat ha dow duniya ɗo, julɓe be heferɓe fu ɓe ɗo dogga ngam ha ɓe tabitina de'ende ha nder lesdi maɓɓe, ngam ha ɓe tabitina de'ende ha nder gure maɓɓe, ngam ha ɓe tabitina de'ende ha nder calaje maɓɓe. de'ende ɗum hunde tilimde masinta. wa idha udima al amnu fi baladin min al buldani hajarahu ahluhu ma hubbihim la. o wi wato leddi on to fitina ɗo ha maari de'ende wala ha maari, ko leddi ndiyeri a tawa yimɓe maari fu doggan accandi be yiggo maɓɓe leddi maɓɓe ɗo. goɗɗo no yiɗiri wuro maako, no yiɗiri leddi maako fu, to de'ende wala ha wuro may, wala ha leddi may ɗo, a tawa o joɗata. ɗuuɗi heewi en ɗo laara ha nokkuje ɗe jawmirawo jarribiri ɓe be fitina be soyde de'ende. ɓe dogga ɓe acca calaje maɓɓe, ɓe acca jawle maɓɓe, woɓɓe feere ha dogga acca ɓiɓɓe muɗum ngam soyde de'ende woɗay. ngam majo en ɗo tora jawmirawo subhanahu wa ta'ala tabitinde ende ha nder lesdi meɗen e nder lesɗe julɓe fu, ngam wato himmidinago de'ende margo daraja muɗum. Allah wino qurayshinko en awalam yaraw anna ja'alna haraman aminan wa yutakhattafu an-nasu min hawlihim. Allah wi qurayshinko en ɗo ɓe laaray jawmirawo waɗani ɓe haram makka, keeri hudud haram makka ɗo ɗum nokkure holɗinide na. wa yatakhattafu an-nasu min hawlihim, nden yimɓe gonɓe bange maɓɓe kamɓe yimɓe makka, kamɓe ɗo bo wato ɓe ɗo wifte, ɓe ɗo tooñe, ɓe ɗo jabte, ɓe ɗo fase, ɓe ɗo tappe, ɓe ɗo wara hippe nder gure maɓɓe. amma nder wuro makka ɗum wala no. Allah waɗani ɓe ɗon man daga islama waray, Allah hokki ɓe de'ende, hokki ɓe wato hoolare, holɗini ɓe ɓe ɗon nder de'ende. ha laati wato yimɓe fu kulanɓe, ko ɓe wurti ɓe yahi ha jahangal, to himɓe yiɓe ni wiya ɓeeɗo ɗo ɗum keddiraɓe suudu Allah, suudu Kaaba, ngam ɓe andi nde yimɓe warno fe'ani suudu Kaaba ko colli waɗi ɗum. ɓeeɗo may Allah hokkiri ɓe de'ende, holli en de'ende ɗum hunde tilimde masinta. qala ibnu kathirin rahimahullah, ibnu kathir wi yaqulu ta'ala mumtannan ala qurayshin fima ahallahum min harami. o wiyen ha aya kaɗo ka en jangi ɗo, jawmirawo subhanahu wa ta'ala oɗo andina qurayshinko en nema mako ka o nemiɗini dow maɓɓe, kan joni nema de'ende ha lesdi maɓɓe woni makka. alladhi ja'alahu linnasi sawa'an al-akifu fihi wal bad wa man dakhalahu kana amina. o wi wato jawmirawo waɗi makka may ɗo
wato yimɓe wara ha ton ɓe ngara ɓe ɗuufa ɓe ngara ɓe waɗa itikafu ɓe wara ɓe waɗa umra ɓe ngaɗa hijju Allah wi komojo nasti nder wuro makka oɗo holɗini oɗo nder hoolare daga islama waddaka ma jawmirawo holɗini ɓe a islama wari bo ɓeɗo mari hoolare ɓeɗo mari de'ende fahum fi amrin adim ibnu kathir wi wato ɓe laatino ɓe ɗon ha nder de'ende mawde masinta tilinde wal arabu hawlahu yanhabu ba'duhum ba'dan wa yaqtulu ba'duhum ba'da o wi araɓe wonnoɓe bange makka may yoga maɓɓe laati ɗon no luwa yoga jabta jawle muɗum yoga maɓɓe ɗo mbara yoga mo ɓuri sembe fu mbara oya jabta oya jawle muɗum holli en ɗum ɗo ɗo wato de'ende ɗum hunde tilimde masinta ngam majum Allah siptonori ɓuraycinko en be nema ka o hokki ɓe woni nema de'ende ha nder lesdi maɓɓe o wi ɓe nuɗɗinamo kadi ɓe ɗowtanamo Allah wi falyabudu rabba hada al bayt Allah wi ɓuraycinko en may ndeni mi waɗani on de'ende ha nder wuro moɗon wuro makka gure sera moɗon sera makka fu ɓeɗo wifte ɓeɗo fase ɓeɗo mbare amma onon on wala ɗum nder wuro makka ɗo Allah ɗo hokki on hoolare on ɗo hollini nden ka rewe jawmu suudu nduɗo ɗo jawmu suudu kaba kanko woni jawmirawo hokkuɗo on de'ende ɗo alladi kanko on at'amahum min ju'in o ñamni ɓe daga weelo wa amanahum min khawfin o holɗini ɓe bo daga kulol ɓe ngala kulol ɓe ɗo nder de'ende o holɗini ɓe qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annabi sallallahu alaihi wasallam aɗo yewta en wato o holla en daraja de'ende e daraja wato hoolare ha wuro annabi sallallahu alaihi wasallam holla en ɗum o wiyen ha hadisewol man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bi hadafiriha annabi sallallahu alaihi wasallam wi goto fu ha nder moɗon to o weeti ha nder saare maako oɗo mari de'ende oɗo mari hoolare oɗo holɗini fitina wala oɗon nder saare maako nden o jamo bo ha ɓandu maako o wala nyaw nden bo oɗo mari nyamdu ndu o nyamata nyalomare maako may ɗo daga fajira ha hira annabi sallallahu alaihi wasallam wi kanko ɗo bato Allah moftani mo dunya pat no ndu foti hokkimo holli en ɗo daraja hoolare de'ende ɓi adama to heɓi de'ende fini fajira o fini oɗo nder de'ende oɗo nder hoolare fitina wala nder saare maako wala nder wuro maako wala nder leddi maɓɓe nden bo oɗo mari jamu maako bo ɗo yalɗiri ha ɓandu maako nden oɗo mari sefene maako ko sefnata nyalomare maako o ñama annabi sallallahu alaihi wasallam wi kanko ɗo ɗon bana goɗɗo on mo Allah moftani dunya ɗo no ndu foti hokkimo marnimo ɗum ngam to de'ende wala ɓi adama wurtata ya tefa ko ñama to de'ende wala ɓi adama wurtata ko yaha juulurde ha juula wakkati 5 to de'ende wala ɓi adama wurtata ko ya janga wurtata ko ya jangina wurtata ko ya rema wurtata ko ya fila wurtata ko ya dura moy fu wato ɗo habda ñukkingo nafsu muɗum ngam tata bone heɓa ɗum ngam majum de'ende ɗum hunde tilimde masinta ha ayaje ɗe ɗo en jangi be hadisewol ɗo fu holli en de'ende ɗum hunde tilimde se en ɗaɓɓitane o wi fa inna saya li ijadi bi'atin aminatin wajibu kulli aqil o wi wato ɗaɓɓititgono de'ende wonira ha nder lesdi be ha nder nokkure ɗum ɗo wajibi dow kala marɗo hakkilo fu goɗɗo on marɗo hakkilo himo ka pat jaɓata ko fitina ha nokkure jaɓata ko fitina ha leddi jaɓata ko fitina ha nder saare muɗum ngam ma joni marɗo hakkilo ka fu na sey julɗo tan julɗo be kaaɗo marɗo hakkilo himo ka fu jaɓata ko fitina haddanno dayira fitina o wini dhalika hatha alayhi lislamu o wi ngam kala marɗo hakkilo pat ɗaɓɓitan de'ende kan joni islama solni en ha dow majum wi en kabdano en marira hoolare e de'ende ha nder lesɗe meɗen wa raghaba fihi wa allamana asbaba nden islama andini en sababuji ko en gatta ha de'ende tabita nder lesdi meɗen wa min asbabil amni fil biladi ma yali ha nder wato sababuji ko tabitinta hoolare de'ende ha nder leddi wato kuje ɗe en tammi yigo ha yeeso awwalan o hunde arandere ko tabitinta de'ende ha nder lesdi ifradullahi bil ibadati wad da'wati ilay hunde arandere ko tabitinta de'ende ha nder lesdi ɗo wotiɗingo jawmirawo subhanahu wa ta'ala heedi dewal waɗango mo tawhidi heedi dewal tata hawranamo nden bo ewnira yimɓe heedi tawhidi may ɓe fuu maɓɓe ɓe kawta ɓe wotiɗina jawmirawo subhanahu wa ta'ala ɗum ɗo ɗum waddan de'ende ha nder leddi ɗum daytinan fitinaji ha nder leddi Allah wi wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu ssalihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim
wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. jawmirawo subhanahu wa ta'ala yo inani ben nuddinbe ha nder modon be huwi kuude bodde. Allah wi inani be o lutinanbe do lesdi do o marnabe o hokkabe de'ede banno o lutiniri no wonbe yeso mabbe. wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum. Allah wi hokkanbe sembe hemnininanbe heedi dina mabbe kaw yerdani be kanko woni islama bo to be wotidini mo. wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah wi o wattitinanbe kulol mabbe o wadana be wato de'ende e holare be do holdini dume woni shardi may. jawmirawo wi shardiwol gotol tan to en ngadi o hokkata en kuje de do fu. shardiwol gotol to en wadi do lutinanen do lesdi o marna en lesdi may o hemninanen ha dina meden en wada deedey don Allah umri en dina ka Allah yerdani en o sanjanan en kulol e soyde de'ende e fitina o wartira dum de'ende ha der leddi e jam. dume shardi may. Allah wi ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. do woni shardi. Allah wi be ndewami be hawranta ko en ko be dume. hollen to rewi jawmirawo subhanahu wa ta'ala en wotidini tawhidiji men Allah riskan en de'ede daynan fitina ha der lesde meden. holli en wato tawhidiji meden labay tawhidiji wobbe meden woday kanju fitinaji ukki do meden ngam fakat to tawhidi himbe laabi be wonan der holare wala sheko. qur'an on wi ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. be rewami be hawranta kam ko dume to non do wadi Allah bo timminan ina mudo. holli se en dorta en lara tawhidiji meden wodi ko en gakkini ha tawhidiji meden en tiknay walli bo en wonni tawhidi may sam to en lortay en labbini ndi en larti dina meden fitina bo accata ukkugo do meden se en lorta shargol gol Allah hokki en do. kanjum jawmirawo wiyata ha aya ngot ka fere ha qissa nabi Ibrahim alayhi salam be wato yimbe mako nde o wolwino hala labbi mabbe o feli bi o wibe wa kayfa akhafu ma ashraktum bi. o wibe noy mi hulirta on ko on hawrani jawmirawo labbi modon noy mi hulirta labbi modon mi hulata labbi. wala takhafuna annakum ashraktum billah. on kulata ko on hawrani jawmirawo subhanahu wa ta'ala ma on hulay min mo do wotidini Allah on wiyata mi hula labbi modon na mi hulata labbi mon. juldo wato mo tawhidi mudum laabi hulata ko lawru hulata ko goddo ko moyjo hulata ko wato gabrire hulata ko ginnawol hulata ko malaikajo Allah fere mudum hulata wala mo hulata. kanjo annabi Ibrahim be noyno mi huldata labbi modon onon on do hawrana jawmira on kulay Allah minon hulata labbi mon na on do kawrana Allah be ko jippinay ha der deftere mako umri on len jawmira fa ayyul fariqayn yahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Allah wi annabi Ibrahim wiyabe ha der gebe didi do onon rewobe labbi onon rewobe ledde onon rewobe gabrije onon rewobe shehuwe onon rewobe malaika en onon rewobe ginnaji do yebre modon yebre be do bo rewobe jawmira subhanahu wa ta'ala do ni gebe didi fa ayyul fariqayn yahaqqu bil amn. Allah wi ha der gebe didi hawranobe jawmira ha kuje den limtido be wotidinobe jawmira heedi tawhidi fa ayyul fariqayn yahaqqu bil amn. yebre ndeyere ha der gebe didi do buri henango holare e de'ende wala seko wotididobe jawmira subhanahu wa ta'ala buri henango. Allah wi alladhina amanu kanju Allah hokki jawabu man wi alladhina amanu ben nuddimbe jawmira walam yalbisu imanahum bi dhulmin ben jillay imana kuma be shirku be hawradi jawmira. Allah wi ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah wi beedo do kambe on mari holare kambe on mari de'ende kambe on fitina dayata be wa hum muhtaduna be handitare beedo do wotidin be jawmirawo do. Allah wi kambe on mari holare de'ende kambe on be wala fitina kambe do be handitabe. holli en bando en bi to en gidi de'ende tabita ha der lesdi meden fitinaji daya en masiboji daya en se en wotidina jawmirawo subhanahu wa ta'ala. do hunde arandere nde en watta do sababul arandewol ha der sababuji fodugo de'ende ha der leddi ha sababuji daynugo fitina ha der lesdi. non sababul didabol at-taubatu wal inabatu ila Allah azza wa jalla. sababul didabol woni tubugo lortana jawmirawo subhanahu wa ta'ala. masiboji to do wada ha der wuro fitina do wada holli en wato en do mari aybe ha meden ha nafsuji meden kanjon Allah do jarriba en se en tuba en lortana jawmirawo subhanahu wa ta'ala.
sababu waddugo de'ende tuubu e lortugo heedi Allah Allah wala nudiqannahum min al-adabi al-adna duna al-adabi al-akbar la'allahum yarji'un Allah min mettinan be yangada pamara ga en yangada makka yelita be lortan be tuuba yangada pamara ro kan joni jarriboje e masiboji ibn kathir rahimahullahu ta'ala wiya tafsiru ayado ay nu'adhibuhum fi dunya wa nabtalihim fiha bil masa'ib la'allahum yarji'una wa yunibun ibn kathir allawi min jangitande ha sare duniya min jarri borabe be masiboji yelita be lortanan jawmirawo be tubana jawmirawo wi wato to yimbe sotti do lawol dina mako be acci hutinirgo dina mako dede no umri be ro tokki hutinira rayiji mabbe ukkan masiboji do mabbe masiboji no ne fere fere to masiboji may ukki bo wala ko bantata di setubu allawi kan jowi o mettinan be yangada pamara ga en yangada makka yelika be lorta yelika be tuban be lortana jawmirawo subhanahu wa ta'ala to en tubi en lorti jawmirawo subhanahu wa ta'ala banta masiboji may wadda de ene Ubay ibn Ka'b wiha aya kado do wala nudiqannahum min al-adab al-adna duna al-adab al-akbar qala al-musibat o wi allawi bettinan en yangada pamara ga en yangada makka do kan joni masiboji kala none masibo ngola andi e fitina patkan jo Allah wolwanta haado to himbe daayi dina Allah ukkandum do mabbe to ukki bo wala no dum bantire seto himbe duddin istighfaru tubi lottani Allah do woni sababu didabol hander sababuji bantugo masiboji hander lesdi wa qala ibn Abbas ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi du'a al-istisqa ibn Abbas bapa annabi sallallahu alaihi wasallam o wino ha wakkati wato do awdon no tora tobo ha jaman wato be nafi o do wada do ha o tora na be tobo o wi ha do ma ko may Allahumma innahu lam yanzil bala'un illa bi dambin wa lam yukshaf illa bi tauba o wi ha do ma ko may ya Allah masibo fu jippata do leddi do wala masibo jippata do leddi ko ina be junubaji be adam kala masibo dawi jippi do leddi do pat be junubaji be adam woni sababu man wala boko bantata masiboji ha do leddi ko ina be tubu go lortana Allah holli en masibo to ukki do yimbe fu junubaji mabbe on dudi buri sembe on Allah do jarribira be masiboji may ha be tuba on bantana be masibo may o yafa be holli en sen lorten tuba na jawmirawo subhanahu wa ta'ala masiboji to ukki do atabi be adama wato do wadi bofi be do mari bofi duddum masinta ha ngendam mabbe adede ko Allah umri be do rammidini en lorte en larele wato junubaji di en mari duddi ha der lesdi meden do en lara denen wi en woyane soyde de ende masiboji na en lorte en lare ha ngendam jibeden le jeenu do wajibe do jeena der lesdi men do en do andi yarobe baldo yara balen do andi sirobe don do sira en do andi be ittata zakka don en do andi jabobe riba nyama don en do andi wato dido do pat en do ngada di hander lesdi meden do to en wadata dido do jawmirawo jippinta masiboji do meden de ende wala goddo warta do mari jawdi mako ala de banana yo fotay yo golara di noy o hulanta jargina nanga mo wiya o yoba masibo men on faggitidi men dum do may soyde de ende ko nandi bana dum do nder wuro wiibe tappan himbe fasa jaftan motoji nder saare maabe dampan dammugal be tawma dume sababu may enen may woni sababu masiboji may enen woni sababu masiboji may ngam en daayay dumani en daayay ko jawmira subhanahu wa ta'ala hadiyen to en daayino wato jawmira subhanahu wa ta'ala jippinta masiboji do meden atawato en lorte en laari misalu masala halesdi meden do jawle de yimbe mari en nayi do to be yibe ittan no zakka dede no hani ittirgo talaka en famdan ha nder leddi meden do wobbe fere don ittata sam wobbe bo itta dum ittata no ittirte dum do ko nandi bana dum do wade yahobe jabari ba ha banke do filira don jodinbe jeenu don jodinbe bude ko e siri don dum do pat dum don nder lesdi meden kanju Abbas wi en wala masibo fu jippata do leddi ko ina junuba woni sababu man wala no masiboji may bo bangtire ko ina be tubu holli en sen tuba en lortana jawmirawo subhanahu wa ta'ala to en gidi Allah tabitina de ende hander lesdi meden sababu wol tatabol hander sababuji bangtugo masiboji wadda de ende hander lesdi al istighfar tubugo wada istighfar torgo jawmirawo yafu e faranego bofi duddina wadgo istighfar jawmirawo subhanahu wa ta'ala wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون الذي واتو هفر بمكرو نونن انافيكن وندنوبه be annabijo
non julbe sahabo en wondube be mako Allah wi o laataaki o yangitowo be annabijo don der mabbe ga annabijo do wada be istighfar o wi o laataaki o yangitowo be kanko Allah kambe may be don gada istighfar tora wato Allah yafa be bofi mabbe holli en wato to bi adama wato bi adama do jogi istighfar be do lismi dum jawmirawo daynan masiboji ha lesdi mabbe tanan be bo wato omto himbe to lismi istighfar ngam Allah wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun Allah la taki o yangitan be al hali mabbe be do ngada istighfar holli en lisma istighfar kanju jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi en ha issa samudan ko en wa ila samuda akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب النبي صالح عليه السلام وينو يمبي ماكو دي الله نلمو هما بيوي الله نليا ميورا ميوني راون بي إسلام rewe jawmirawo kanko fere mako tata hawrane mo wala dewetedo be gonga se kanko on tagi on wadi on do lesdi do hokki on bonon nyibra on wona do mari fastaghfiru dabbitire mo faranego bo fitumma tubu ilayhi den tubanemo inna rabbi qaribun mujib on tuba on lortana Allah ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala dunyana on masiboji wa fi hadith ibn umar alwarid fi salati al-kusuf qala sallallahu alaihi wasallam لقد أُرِضَتْ عَلَيَّ الْجَنَّةُ حَتَّى لَوْ شِئْتُ تَعَاطَيْتُ قِطَفًا مِنْ قُطُوفِهَا ها حديث عبد الله بن عمر أولوينو حالا واتو جلد كسوف جلد متوغو واتو مجوغو نانجي كو مجوغو لورو أولوينو وي النبي صلى الله عليه وسلم يندمي واتو بنافي النبي صلى الله عليه وسلم دي بسلمني وي بها يندو جولا دو جوميراو فإني الجنة هاتو أميلارك هاي دو داري جولا o wi ha min nessino wato mi ya mi tebana on bibbe ledde der sare aljanna may mi wara mi hokka on wa uridat alayya an-nar den jawmirawo wato fe ini yite boddo am ha mi do jula may do mi laari fa ja'altu anfukhuha fa khiftu an yaghshakum o wi jawmirawo de waddi yite bo mi laari se mi do fufa nge hakke mi hultori tata nge wara nge ukka do modo non saabo am darbe bawam wato nge hosa on nge nyama on fa ja'altu aqulu rabbi ألم تعدني ألا تؤذبهم وأنا فيهم ربي ألم تعدني ألا تؤذبهم وهم يستغفرون النبي صلى الله عليه وسلم عنده أولاري تما يسوع هلتوري ودو فوفا يويتاتا يوكا دو صحابوين ماكو سودو يا الله ما إينانين وام أينجتتاكو صحابوين من أماتوري أم تميدون دير مقبنا يا الله ما إينانين وام أينجتتاكو أماتوري أم تميدون غدا استنفارنا صحابوين أم تميدون غدا استنفار holli en to en do gada istighfaru jawmirawo subhanahu wa ta'ala jippintako masiboji do meden masibo do dum yangada pamaro Allah wi wala nudhiqannahum min al-adabi al-adna mi mettinan be yangada pamaro duna al-adabi al-akbar ga en yangada mawdo la allahum yarjiuna gam abe lorta holli en to en be jogi istighfaru be do lismi dum jawmirawo subhanahu wa ta'ala bantanan be masiboji ha lesdi mabbe mabbitinan be boyakeji mabbe sababul nayabul hander sababuji wadu godde ende hander lesde bantugo masiboji addu'a wal luju ila Allah azza wa jalla wadu goddo e lortugo heedi jawmirawo subhanahu wa ta'ala toramo banta masiboji mayo ittani ngam wala mo wato jippinta masibo se jawmirawo subhanahu wa ta'ala to bibbe adama yeddi mo jippina to bibbe adama tuubi tori mo bo bantana be masiboji may qala Allah ta'ala allawi wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum allawi jawmirawo modon wi tore dam mi jaba jawmirawo subhanahu wa ta'ala kanko on o wi enen toramo ha o jabay yaqul ibn kathir rahimahullahu ta'ala ibn kathir wi ha tafsiru aya kaado do hada min fadlihi tabaraka wa ta'ala wa karami o wi dum do wato dum mo'ere jawmirawo ha do jeyabe mako e dokkal mako kanko Allah annahu nadaba ibadahu ila du'a'i kanju wadi o solli jeyabe mako toramo dum mo'ere mako ha do jeyabe mako wadi sollugo be toramo jawmirawo subhanahu wa ta'ala kanko solni en o wiyen toram dum mo'ere mako no wadi do meden wa takaffala lahum bil ijabati wa sangani be bo o jabanan be to be tori kama kana sufyanu ath-thawri yaqul o ibn sufyanu ath-thawri don no wiya ya man ahabbu ibadihi ilayhi man sa'alahu fa akthara su'ala sufyanu ath-thawri don no wiya ya jawmirawo an wato jeyabe maada burdo yide go hermaada kanko on torowo ma duddina torde kanko woni jeyaado ma burde yide go herma jeyabe Allah burbe yide go hed jawmirawo torobe mo duddina torde wadobe do'a ko dudi tora jawmirawo subhanahu wa ta'ala wa ya man abghadu ibadihi ilayhi man lam yas'alhu
o wi ya an jawmirawo mo jeyaɓe maɗa ɓurɓe ɓe ɓuri wañugo ha maɗa kamɓe on ɓe toratako holli en goɗɗo torowo Allah waɗowo duwa kanko Allah ɓuri yidgo mo toratako Allah bo kanko jawmirawo wato ɓuri waygo walaysa kadhalika ghayruka ya rab. nden kadi Sufyan Thawri go wi Allah am wala mo woni banniɗo ha nder takle ma fof ngam wato ɓiɓɓe adama kam goɗɗo to aɗa torama on o wañete kanjum ñimo wiyata Allahu yardabu in tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yus'alu yardabu. ñimo wi en jawmirawo subhanahu wa ta'ala o tikkante to a acci torgo mo amma jeyangel mako ɓi adama bo to a tori ɗum on tikkante to aɗa tora mo kanko o tikkanama ɓi adama o yiɗa wat torego ɓi adama wato to aɗa tora mo o tikkante kanjum wato goɗɗo to ɗuuɗi tornde to ɓe yimo ni da wayne ɗo wara dogge ɓe ɗo ɗutamo amma jawmirawo hakke wato en ɗam mako e dokke mako kanko to a toratamo no tikkante o ɓernanam kanjum o wi wato en toramo en ɗuɗɗina torne ngam majum wato ɓiɓɓe adama ngata hakkilo tora jawmirawo subhanahu wa ta'ala ɓi adama to laati o torata ko Allah watta ko duwaɗo Allah tikkananmo banno wari a hadisi on Abu Hurayra no Allah sallallahu alaihi wasallam wi man lam yad'u Allah subhanahu ghadiba alayhi annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko mojo on torata ko jawmirawo subhanahu wa ta'ala Allah tikkat do mako holli en ɓi adama muminijo se o tora jawmirawo du'a ɗo bo ɗum dewal annabi sallallahu alaihi wasallam wi ad-du'a huwa al-ibada ad-du'a mukhul ibada ne sallallahu alaihi wasallam wi du'a ɗo kanjum wiyete dewal nde ɗum dewal bo dagata ko en tora goɗɗo feere sey Allah dewal ɗo Allah tan rewete annabi jo wiyen du'a ɗo ɗum dewal to a ɓanti juuɗe ma aɗo waɗa du'a ɗo aɗo rewa jawmirawo subhanahu wa ta'ala kanjum wodi ɓe wiyata ɓi adama to a waɗan du'a ɗo wo'unu anniyama tata wona an kadi a watta du'a fu suno ma heɓa haaje ma tan aran ka waɗu anniya du'a ka watta may ɗo ɗum ibada on aɗo ɓadditira hed jawmirawo be maka nden aɗo ɗaɓɓitira haaje ma bo en Allah be may ɗo wona wato a hoosi hayre woore a fiɗiri pooli ɗiɗi a rewri jawmirawo be du'a mama a ɓadditiri hed Allah subhanahu wa ta'ala ngam du'a ɗum dewal ha aɗo waɗa du'a may ɗo maru itiqadu ha ɓernde ma miɗo rewa Allah on miɗo ɗaɓɓitira ɓaddititgo hed mako be du'a am ɗo nga ɗum dewal nden ɗiɗaɓum bo miɗo ɗaɓɓita haaji am hedi jawmirawo wona a heɓi dunya ma a heɓi dewal bo a ɓadditi hed jawmirawo subhanahu wa ta'ala kanjum annabi sallallahu alaihi wasallam wiyen goɗɗo to torata Allah ɓerdananmo nden en ɗo mari yimɓe ha nder ummatore meɗen daynoɓe yimɓe torgo Allah ha Allah ɓernana jeyaɓe muɗum kamɓe woni buuɗen ɓe ɗo découragea yimɓe ha torugo Allah no ɓe découragirta yimɓe ɓe mbiya kamɓe ka ɓe ɗo joɗani kuugal tan ɓe toranani ɓe waɗan dafɗu ɓe jalbu ngam majum ɗum ɗo waɗgo dafɗu ɓe jalbu may ɗo warti yimɓe fuu goɗɗo feere joɗan to a jooɗi a hiisi a tawa goɗɗo feere joɗan nduuɓu ha filitoɓam tawi jungo mako waɗi do'a noyi kanko ka oɗo dogga tefa dunya mako an ka noya jotta aɗa waɗa du'a ɗo kay min ka ɓe ɗo huwanami miɗo yara ceede amodibbo ɗo huwanami min ɗo irsa miɗo hokka sadaka min ka mi torata oɗo foɗa tikkere Allah ha dow hoore mako o anda buude en bo ɗo tefa ko ñaama annabi sallallahu alaihi wasallam wiyen mo torata ko Allah tikkananmo kamɓe ka ɓe ɗo tefa ko ɓe ñaama ɓe daynima ha torde Allah an bo wato a torata ko jawmirawo subhanahu wa ta'ala ha tikkere Allah hoɗa dow ma nden bo yahugo ha maɓɓe may ɗo ɓe jaha ɓe ɗo waɗa shirkuji ɓe hawra kuje goɗɗe feere ɓe hokkama ngam majum en gata hakkilo derɗiraɓe jawmirawo subhanahu wa ta'ala wala ha wari ha deftere mako ko a sunnanaɗo mako o wi en ya en hokka yimɓe huwana en waɗana en dafɗu ɓe jalbu ngam ha ɓe torana en sikay Allah wi en toramo kanko Allah wi noy Allah wi wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an Allah wi annabi sallallahu alaihi wasallam to ni jeyaɓe am wari ƴamima kubar am wiɓe min o mi ɓadiɗo miɗo jaaba torde torowo to toriya Allah wi miɗo jaaba torde torowo to toriya holli moy fu toran na se ɓe torane an ka a woyi tum se a ɓe torane no a bustiri hoore ma ni a wartiri an ka wato a yottay torugo Allah wala daraja ha Allah may se goɗɗo on mari daraja torantena Allah wi to jeyaɓe am o wi wa idha sa'alaka ibadi o wi jeyaɓe am bo ɗo huuɓi yimɓe fuu nden wiigo jeyaɓe am Allah laafi ɓe her ma ko ɗo holli toroɓe Allah waɗa du'a ɗo ɗum yimɓe Allah ngam modiɓɓe wi jawmirawo laafata goɗɗo her ma ko tona o tilimɗo hed Allah holli en waɗoɓe do'a tumɓanta juuɗe mum tora Allah ɗo ɓe yimɓe tilimɓe ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala ngam majon annabijo wiyen to aɗa tora Allah Allah yiɗeteɗo nden Allah wi ha ɗo jeyaɓe am holli moy fuu ɗum jeyangel Allah tora nden Allah wi wato to ɓe toriya ujibu da'wata da'i da da'ani mi jaban torde torowo to toriya Allah yi falyastajibuli ɓe jabami ha ko mi ɗaɓɓitiri ɓe ɓe kuwa
wal yu'minu bi benu'ina mi la'allahum yarshudun den hado de jamara so taala wari wi go annabijo o wi fa inni qaribun ujibu kanjum wodi be wiata do'a do wala wasida Allah wadi hakkunde mum beje yaabe mako Allah wadai sai a wada budejo wasida hakkunde ma be mako ha o torane nane hado derdirabe Allah wa idha sa'alaka ibadi anni Allah wi to je yaabe an wari yami ma kubara Allah fa inni qaribun min do mi do badi hako Allah umri annabijo ha qur'an padu ya be qul ya ayyuhal kafirun qul huwallahu ahad qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس ويسألونك عن المحيض قل هو أذى كلكو بجامي فات النبي جو قل ويؤبه الله ودي النبي جو واسدا كنde mum be tagleyado ha yottin gonula wadi wasida wi'ube an on qul wi'ube amma nde o wari ha do ande o yida wasida wada hakkunde ma be ma ko budejo o ida wasida wada hakkunde ma be ma ko unde fero ya toramo an on o wi fa inni qaribun o wi qul fa inni qaribun o wi annabijo wi ube mi do badi o wi fa inni qaribun o itti qul mai o wi mi do badi ujibu o wi qul ujibu o wi ujibu mi do jaba da'wata da'i da'ani Allah hori la meri mai hermo o wadai wasida modi be wi hado do en pama wato a torana horema a wada du'a bi adam wo wadgo du'a hadaka to andi jiyaado Allah salihi jo toran mo wiyo wada na ma du'a wari sunna Allah sallallahu alaihi wasallam amma to andi wodo do mayo salihi jo do lismi umroje jawmirawo dai kane jawmirawo toran mo du'a amma na bana abude yeddobe Allah fiyobe le dilara be Allah do tikkani be yalle capannay jabata jule mabbe pamarum mai to nanon be hefniti be hufrani qur'an kam yona ya ta biya torana mana ni no do bay ka jabir ta kay fero toran ke Allah jabana ma do mana wa ma du'aul kafirina illa fi dhalal Allah wi do atorne ke fero wala to nande majje annabi sallallahu alaihi wasallam ko mo je toppi le dilari wato kanko ko hufrani qur'an ko jippina do annabi sallallahu alaihi wasallam jawmira subhanahu wa ta'ala remi Salman al-Farisi radiyallahu anhu hadith wal jama'ah al-hadin wa sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala la yastahi an yabsuta al-abda ilayhi yadayhi yas'aluhu fihima khayran fayaruddahuma khaibatayn hadith wal Salman al-Farisi annabi sallallahu alaihi wasallam wi'en o wi jawmira subhanahu wa ta'ala semto odo semta jeyaado ma ko bamta juude mudum wada do atora mo haaje mudum o lorna juude mai o rusbade o hokkayde haaje holli en bi adama to banti juude mako wadi du'a ko hebi haaje mako Allah wi o do semta jeyangel mako banta juude mako jeyangel mako banta juude mudum tora mo haaje mudum ni o hokkaydum do jawmirawo lornata goddo mere to banti tori kanju Umar ibn al-Khattab wi'anno o wi kanko kam wato o suklanay hala jawabu du'a ko sukli mo pat Allah fonda mo wadgo du'a mai kanjon tan sukli mo o winga to o fondama Allah fondi mo wadi du'a do ni jawabu ko andi o hebi o wi hala jabugo do suklaimu kanko katata Allah wada mo na o wado der wado be du'a tan Allah fonda mo wada mo der torobe tan kanko ka kanjon sukli mo na hala jawabu ngam andi jawabu ka Allah efti wi to jeyaado Allah banti juude mudum Allah lornatade non hadithu Abu Sa'id al-Khudri annabi sallallahu alaihi wasallam wi ما من مسلم يدعو الله عز وجل بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث خصال النبي صلى الله عليه وسلم ولا مؤمنيجو بان تتجود مودم ترى جوميرا سبحانه وتعالى وترى يدعو الله وترى بتأوغ سمبو ماكو كوينا الله حكا موندركو بوتن دركو جتاتي بيادا بان تتاكو جود مودم ورتمير إما أن يؤجل له دعوة ويكوينا جوميرا ويوئنا محاجماكو ما يحكا مها دنيا وإما أن يدخرها له في الآخرة تنانو بجوم رسول الله سيغنا مبرجاري دو أمي حساري على الآخرة وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها كو بجوم رسول الله دنيا نمو مسيبو دي فد دو أكاو دو إما تو بيادا بانتي جودة دوي كهولي نورتاكو ميري دا ماجوم إن كبدي إن غادي دو أدر إرابي إن وونا هوري ميدن توربو الله تنتوري الله دو فود أن يدي جوم راو الله يدا إن دين بوي نورتاكو ميري كوينا جوم راو حكا ما هاجي ماجي أتوري ماي tonanon bo ho ambar jari do ama usigine hala akhira tonanon bo wod masibo don no titi ma faddinira ma be do ama ga nabi sallallahu alaihi wasallam wala ko wato faddata masibo bana do gam majume dubbine do den kadi qalu sahabo be bi annabi sallallahu alaihi wasallam de wiibe bannido idan nukthir sahabo ni annabi jo den kami dubbinan wadgo do ya rasulullah annabi jo be Allahu akbar o wi jawmirawo bo dubbinan hokkugol
jawmirawo ɗuuɗa dokkejo toon ɗuɗɗini wadgo duwa ɗuɗɗinan hokkugol non hadise o Ubadah ibn Samit o wi haddathahum anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wi ma ala dhahri al-ardi min rajulin muslimin yad'u Allah azza wa jalla bi da'watin illa ataahu Allah iyyaha aw kaffa anhu min as-su'i mithlaha ma lam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahim non hadise do fa nabi sallallahu alaihi wasallam wala goddo may wato muminijo juldo ha do lesdi do mbedu lesdi do o torata jawmirawo torde mako koyna jawmirawo hokka mo haaje mako ko sigana mo mbar jariya sare al-akhirah ko dunyana mo masibo fannu do amako may na o do do'a ha o yedda Allah na geddu Allah o torata na bo o tora ha o ta sompo mako o wurta lenyol mako non hadith Abu Hurairah annabi sallallahu alaihi wasallam bi'en yustajabu li ahadikum ma lam yu'jal annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko mo jon banti juude mudum tori do jawmirawo jabanan mo fannu o yawai fannu o yawdinai o mi tori Allah hokkayam yaqulu da'awtu falam yustajab li fannu o yawai o min mi tora Allah hokkataka yimbe fere don banni be ngada doa to be bay haaja e wi'a min katumde mi wadi doa fu Allah jabintaka Allah hokkataka torndia annabi sallallahu alaihi wasallam wi hanay goddo wi'a banni mu'minijo to wadi doa ni o hebi caka kuje tati de limtinane do kuje tati may do bo Allah on larata dume on woni maslaha mako kanko hokkamo gam jawmirawo do endi jeyabe mako atoran mo haaje ma jotta aydi ha dunya Allah yiya maslaha ma na haaje may maslaha ma do sigane barjaari ma al-akhirah burante jotta do o sigane ha al-akhirah walli bo yiya maslaha ma ha do amay do o faddinire masibo don no titi ma kan jon burata nafugo ma o wadana ma dum may bi adama anda ko nafata dum ko burata nafugo dum Allah buri andugo ngam majum to tori Allah ko subani ma fu kan joni khairu hama ngam majum tata bi adama wiya min ka tummi toran haaje am mi hebata ngam bi adama ka burna fu ko idi fu to tori haaje mum je dunya jotta do idi kan joni heba to yo hebay je o tori may do foti Allah subani mo ha nder didi do kan joni khairu ma ko sigani mo o wi wato bi adama tata wiya bannido non hadith Abdullah ibn Amr annabi sallallahu alaihi wasallam wi al-qulubu aw'iyatun wa ba'daha aw amin ba'd fa idha sa'altumullaha ayyuha an-nas fas'aluhu wa antum muqinuna bil ijaba fa innahu la yastajibu li 'abdin da'an dhahri qalbin ghafil annabi sallallahu alaihi wasallam wi berde do wato de do huuja wato urde huujugo khairu wato berde mu'minijo toro jawmirawo subhanahu wa ta'ala annabi jowito on toran do tore Allah on do yabbi ini jawabu Allah hokkan on tata bi adama o tora o do mari seko bi adama to wadi do tata o mara seko ha bernde mako to o tori do yabbi ina bana do jodi o waran o hosa wato haaje mako wato banno Umar ibn al-Khattab ni wonno nane o wi kanko kam jabugo do ado billaymo o fonde o tora do amay on o andi to o tori ni o hebi wato banni wato salafin ko latino to be tori ni be andi kambe ka be hebi haaje mabbe jawmirawo subhanahu wa ta'ala kanjo annabi joyito on toran tore Allah on do yabbi ini fakat on kebantata mare seko gam modi be bi adama to tori o wadi do do mari seko ha do may fu don der sababuji ko watta do amay wato o hebata haaje mako jo tori man so yaqina fa innahu la yustajabu li abdin da'an dhahri qalbin ghafil o wi non to on toran bo on tora on do yandinir bernde modon ha do amay talata wato an karo mabbiti hunduko ma be gite lara hedni be wi'a jange fatiha be salatul fatiha amin be timmini kokko be do janga kambe ma be anda be do wada du'a annabi sallallahu alaihi wasallam wi to wadan do wada du'a bernde ma do yaldiniri ha do amay ko a wi'ata may do bernde ma do yaldiniri Allah do wi'a e wi'a ngada istighfaru temera o wi'a o timmini temere e wi'a ya salamu temere o wi'a o timmini temere den minti e gotel den be wi'a fatiha be salatul fatiha be timmini be jummi be cankiti annabi sallallahu alaihi wasallam wi to ngadan du'a do wada bernde modon do yaldiri bernde ma do yaldiri ha ko a torata maydo to wi ya Allah do sai sawarna ya Allah maydo delliti do ma do asama to do larama ya rahmanu a wada ha bernde ma o hinno may fakat a tori mo hinnete ya razzagu a wada ha bernde ma o riskino may fakat a tori mo riskinte bernde ma do yaldiri amma ana kalimaji dia wi'ata maydo to a tori mo bannido bernde ma do yaldiri tata ado wada du'a bernde ma do woyti an ka do janga karfeje tan ado wada lisafiji ma ha fere ado janga karfeje tan ado gabi gite ma lara he fere nanum to a wadirte sai wato ne sallallahu alaihi wasallam gada du'a do bernde modon do yaldiri ha do amal derdirabe holli en wato to en gadi du'a do dum banmol tilimgol en mari holli en do mari banmol cembi didugol masinta margol sembe to en jogingol dede no sharia men jangini men en kuwiri be magol jawmirawo dunyanan en masiboji fu jawmirawo humtanan en haajeji meden fu amma en do mari banmol en anda daraja magol
nden ɗo mari balmol en anda daraja magol en wuddinigol en yaha en wi buude en torana en sukli hoore meɗen en sakli hoore meɗen en ɗo mari balmol tilimgol en jogengol en hutinirengol banno annabi sallallahu alaihi wasallam wino en wato julɗo ka balmol mum ɗo ɗum do'aɗo on o joga o tora jawmirawo subhanahu wa taala ngam majum en ɗuɗɗine do'a jawmirawo tabitinde e nde ha nder lesdi meɗen ɗum ɗon ha nder sababuji tabitingol de e nde ha nder lesdi ɗoɗo ɗo woni wato hunde arandere nde en larata woni de e nde ha nder lesdi e sababuji tabitingol de e nde may ha kuje ɗe en laari ɗo hunde ɗiɗabre bo wato abbol toñande en laaran ko laarani haala toñande bo woɗay derɗiraɓe ɓi adama julɗo se daya toñande ɗo ɗum woɗay annabi sallallahu alaihi wasallam waggini yimɓe daya toñande o wi ko ɓuri ha nder toñande fuu toñugo jawmirawo subhanahu wa taala nden toñande ɗo ha holla en ɗum woɗay ɗo allah yi wallahu la yuhibbu dhalimin allah yiɗa toñoɓe allah riwi yiide ma ko heedi toñoɓe goɗɗo on to allah yiɗamo ka ha to darata dow mbeɗu leddi ɗo wato qur'anu ɗo derɗiraɓe en ɗo janga ko ɗum ƴamma en kimatako en yisatako dow ayaje men gaɗatako gadabbo allah yi wallahu la yuhibbu dhalimin allah yiɗa toñoɓe ɓi adama to jooɗi yimi dow aya ɗo a hima laara allah wi noy allah wi yiɗa toñoɓe holli noy tomi toñi ɗo allah yiɗatakam allah tikkanta to allah tikkanima ha toye a darata ha dow mbeɗu leddi ɗo ɗum ɗo ɗo se ɗum surgila ɓi adama ɗum ɓurinamo o daya toñande wa qala taala wadhalimina adda lahum adaban alima allah wi toñaɓe ɗo allah siryani ɓe yangada nawka masinta ha darorde dargal goɗɗo toñowo pat allah ɗo siryani mo yangada nawka masinta ha saare dargal ha saare alahira yangitan mo ngam ma ɗum toñande woɗay en daya toñande derɗiraɓe qala sallllahu alayhi wa sallam ngam majo annabi sallah sallam waggini en ha hadise o wiyen iyakum wadhulma mi rentini on toñande ya onon ummatore mi rentini on toñande fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama ande toñande ɗo ɗum ñiɓe on ha darorde dargal ñimre dow ñimre ko hoɗum maɗa yiyata annabi joni mi rentini on toñande tata toñande ɗo ɗum ñiɓe ha darorde dargal hadise o feere annabi sallah sallah wi ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama annabi sallah sallah wi huule toñande ngam toñande ɗum ñiɓe on ha darorde dargal ha goɗɗo toñowo ɗum latanan mo ñimre kanjum qala alqadi iyad wi qila huwa ala dhahiri modiɓe ɓe feere wi allah wi toñande ɗo ɗum ñiɓe ɗo o wi wato ɗumani mana may ɗon dow zahir may ɗum ñimre may banno allah wi bana ñimre en andi ɗo ni fa yakunu dhulumatun ala sahibi la yahtadi yawma alqiyamati sabilan hina yas'a nuru lmuminina bayna aydihim wa bi aymanihim o wi goɗɗo toñowo ɗo ñimre may nde wonan ha mako ñalomare dargal wakkati mumini en ɗo yaynora be annoraji maɓɓe ha ɓe laara kafasirayi ɓe heɓa ha ɓe yaɓata ɓe era wakkati may toñowo bo to wari oɗon nder ñimre tingim wala ko larata o heɓtata ha o falata kosngal mako ma sakko o era dow kafasirayi nden kafasirayi ɗo bo annabijo tindini en sewugo maki bana gasawol gite welugo maki bana kafa hidimi nden wato kuraji ɗon ton e jamɗe gohoje himɓe sakkina nder yiite nden fayi a wari aɗo nder ñimre ka hetto a heɓata yaɓa en daye toñande o wiyen ɗum ɗo ɗon woni ñimre toñoɓe ñalomare danga wa yahtamilu anna dhulumati huna ashada'i o wiyen foti bo wona ko allah annabijo nufata ha ɗo ñiɓe ɗo ɗum satugo saɗirmaji darorde dargal on allah nufata ha ɗo ni mana toñowo heɓan saɗirmaji ma sinta ha darorde dargal ɗum satanan mo darorde ma wa bihi fussira qawluhu taala qul man yunajjikum min dhulumati lbarri walbahr ay shada'iduhuma o wi be may on ɓe fassiriri konngol jawmirawo wiyata moy on softinta on hisnata on ha nder ñiɓe wato ñiɓe maayo e ñiɓe wato ƴolde to ni on kawrani jawmirawo o wi mana saɗirmaji maayo e saɗirmaji ƴolde kanjum wato toñowo bo pat maran saɗirma masinta ha darorde dargal ala kulli halin o maran saɗirma no waɗi fuu wa yahtamilu annahu ibaratun anil ankali wal uqubat o yi foti wona modiɓɓe feere bo wi ko annabijo nufata ñiɓe ha ɗo ɗo wato ɗum yangadaji koɓe yangititta mo ha darorde dargal ko jawmirawo yangititta toñowo kanjon annabijo nufata ha ɗo nonnoon hadise ol abou hurayra annabi sallah sallah wiyen thalathatun la turaddu da'watuhum annabi sallah sallah wi yimɓe tato do'a maɓɓe lornatake to ɓe ɓamti juuɗe ɓe waɗi do'a maɓɓe lornatake ka jaban
o wiyen al imamul adil lamɗo adilijo mo toñata lamɗo adilijo mo toñata ko ardungal muɗum to ɓanti do o waɗi do'a mako yanata ko leddi wassaimu hatta yuftir o wi non suumiɗo wakkati to wari sumtugo do'a mako yanata ko leddi to ɓanti o waɗi do'a jawmirawo jabananmo do'a mako en ɗon nder suuma en ɗo haara gare suuma en ɗuɗɗine do'aje nder wakkati to en wari sumtugo en do'ane leddi meɗen jawmirawo tabitinde ende ha nder maari e lesɗe julɓe fof o wiwa da'watul mazlumi non do'a toñaɗo do'a toñaɗo bo annabi sallallahu alaihi wasallam wiyen ka yanata ko leddi goɗɗo toñaɗo to ɓanti juuɗe mako waɗi do'a jawmirawo jabananmo do'a mako annabijo wiyen do'a toñaɗo ɗo yarfa'uha Allahu dunal ghamami yawmal qiyama Allah ɗo ɓanta ka wato baɗa ɓamtugo nargol wonirta ha dow asama darodde darga nden kadi wa tuftahu laha abwabu samai toñaɗo ɗo to ɓanti juuɗe mako waɗi do'a annabijo wi jawmirawo ɓamtana do'a mako ɗo dammude asama fo goɗɗo to toñama o ɓamti juuɗe mako o waɗi do'a o wi ya Allah Allah wiya omte dammude asama jeyaɗo am toñama oɗo torami ɓe omta dammude asama do'a may ka waɗɗita ka nasta ka dilla ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala nden to ka yahi ha jawmirawo Allah wi'a noyi Allah wi'a bi izzati la ansurannaka walaw ba'da hin Allah wi'a be teddungal am mi hunori mi wallete ko ɓaawo duuɓi noyi an toñaɗo to toñaɗo ɓanti juuɗe muɗum waɗi do'a dammugal asama omtama ka yahi ka yetti e jawmirawo Allah hunira be teddungal muɗum Allah wi'a be teddungal am mi hunori mi wallete an toñaɗo ko ɓaawo duuɓi noyi ko jotta ɗo mi wallayma mi jinganayma ko ɓaawo duuɓi noyi wallide may wara holli en toñaɗo ka to ɓanti juuɗe ma ɗum tori ɗo kanjum en kule toñande derɗiraɓe en daye toñande to en tooñi goɗɗo ɓanti juuɗe mako doyi en rene masibo faka ɗukka kanjum annabi sallallahu alaihi wasallam wakkati o neli Mu'adh ibn Jabal ha leddi Yaman oɗo ɗofta ɗum ɗo dilla oɗo wasa ɗum ha nder ko wasi Mu'adh o wi wattaqi da'watal mazlum o wi Mu'adh hulu do'a toñaɗo ha ɗo yaha ɗo mi nelima ha jangina dina yahuda en ɗon ton tata toñu goɗɗo ko moy wattaqi da'watal mazlum hulu do'a toñaɗo fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi hijab annabi sallallahu alaihi wasallam wimo do'a toñaɗo hakkunde maka be jawmirawo wala wirdallo to torini jawmirawo subhanahu wa ta'ala jaɓananno ngam majum en daye toñande derɗiraɓe en acce toñugo yimɓe en tuumaɓe en fewanaɓe en wonda inɗe maɓɓe en jooɗa en fewanaɓe koɓe waɗay en mbiya ɓe ngaɗi en daya toñande en fewanaɓe en tuumaɓe en wiyanaɓe koɓe waɗay en daya ɗum ɗo ɗum woɗay jambugo yimɓe tumugo yimɓe fewalgo yimɓe daye toñande to toñaɗo ɓanti jungo muɗum waɗi do'a may ka yanata leddi ngam majum en daye toñande woɗay o yiwa min a'dami dhulmi ashirk wato ha nder toñande ko ɓuri satugo ha toñande fo hawrango jawmirawo subhanahu wa ta'ala toñande ɗo mari none jurma sinta en laran ha nder toñande may seɗɗa fodde ko en gaɗa do'a amma ko ɓuri satugo ɓuri hallugo ha nder toñande fu toñugo jawmirawo subhanahu wa ta'ala takko en ɗume woni toñugo Allah hawrangumo waɗangumo shirku Allah ɗo kanko tagima o waddima ha duniya kanko riskete ko a ñamata kanko marima nden a hawranamo a rewa hunde wonde feere a acca kanjum wodi ɓe wiyata ha nder wato sababuji ko watta hunde nde henane rewego kuje tati ɗo hunde ha nde henane rewego se nde laata kayre mari kayre tagi kayre riskinta kuje tati ɗo jawmirawo kanko mari en kanko tagi en kanko riskinta en kuje ɗo tati futo a lorti a tawi a tawa wala mo mari ɗe ha takle Allah pat se Allah wonmo mari takle jawmirawo na wala mo wiyata no ko hefere wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah to a yiɓe mo tagi ɓe wiyete Allah wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim to a yamɓe moy tagi asama be lesdi wiyete jawmirawo timma bawɗejo anduɗo tagi kanju wala mo mari takle se Allah wala bo mo riskata ɓe se Allah wala mo mari takle se Allah wala mo riskata ɓe se Allah wala bo mo tagi ɓe se Allah ngam wala mo yetti tagugo hunde ko mbubu wala mo yetti tagugo Allah yi won ɗo ɓe mofti ha ɓe taga mbubu kamɓe hawranoɓe Allah ɓe fotay ngam majum jawmirawo tan hanani dewal kuje reweteɗo ko luuti Allah labbi e walo en e salihi en e shehu en e malaika en e ginnaji fuu maray kuje tati ɗo ngam majum ɗum hananayi rewego ɗum henanayi rewego kanjum o wi ko ɓuri ha nder toyande fo hawrango jawmirawo subhanahu wa ta'ala a waɗanamo wato kawto kanko tagima
kanju Allah wiyata inna shirka la dhulmun adhim. Allah wi andu hawran go jawmirawo dum toyande mawde masinta. Hawran go jawmirawo wadana mo shirku dum toyande mawde masinta. Non hadith wal ibn Mas'ud annabi sallallahu alaihi wasallam nde ibn Mas'ud yamino mo ayu dhanbi a'zam. Ibn Mas'ud yami annabi sallallahu alaihi wasallam ha der junubaji pat junubol to uri mawdugo he jawmirawo uri hallugo hedi jawmirawo qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Annabi sallallahu alaihi wasallam junubol urdungol hallugo he jawmirawo a wadana Allah kawtibirawo hedi dewal alhali kanko tagima waddima ha duniya dena accirewgo ma yaado rewatana mako kanko tagima waddima ha duniya kanko riskete kanko mari ma accitorgo ma do toratana mako kanko tagima waddima ha duniya kanko riskete kanko nyamnete a doyli mo husitani hunde wonde fere ko luti mo wakkili do mare a dabbitiri de wallide dum do toyande urdunde mawnugo ha der toyandeji fof en dayal ngam majum en tawa ha dangragal islam do woni dangragal arana an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah aseda wala dewetedo be gonga sai Allah muhammadu godum nulado Allah gam shirku halli kanjum woni dangal arana kanjum wadi annabiyo jodi ha makka duubi sappo e tati do ewnira himbe tawhidi o wiyay be juule o wiyay be suumi atawa ay jippi ha makka par wala Allah umri be hunde fere ko luti tawhidi do duubi sappo e tati gam ha tawhidi laba gam to tawhidi laba shirku wadi to yande mawde basinta wadi gam majumen kabde derirabe do labbinira tawhidi mede goddo mumini joto tawhidi ma ko laabi do fakat wala se ko nastan aljanna ko nasti tawdu mata ko der maaje gam majumen labbine tawhidi meden gam ha en bisa wa min anwa'i dhulmi as-sihr o wi ha der wato noneji toñande siri jeyabe Allah be fere do toña wobbe be siri be sirabe goddo toñaymo o yiya goddo do fila filuma ko do yaha ha sadako wosa mo abernde wayne do bodume on nyayri kam sodi mota wara do ukka himbe sollare der wuro walli sodi moto do ukka himbe der sollare do sende kuude on lara yake mako nan habe taamo wayne bodume on nyayri do yukkina do himbe sala do yukkini do kalare yake mako wayne bodo fila nay lare yake mako ha sadako watta dum do dum toyande toygo jeyabe Allah to nanon gam goddo buri ma daraja o buri ma andal walli o buri ma ko jawdi o buri ma hunde wonde fere a toña mo bo ato be siri e wiya sende kuude en cankitabe dum do dum woday derdiraabe dum toñande toñugo jeyabe Allah toñetebe wadetebe bannima do to be banti jungo ha asama be tori dammugal asama mabbita to gal mabbiti boddo amay ka waditan ka dilla ha jawmirawo to ka yotti ha Allah bo Allah wiyan wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin Allah wiyan be teddungalam be mangu ammi wallete ko bawo duubi doy a anda kadi wakkati may kam sa yanqalibu sihr wala sahir siri waylitan do siro ngam to ado yano waylita siri may ukka sankita do siro may warta ndi torram ngam majumen daaye siri do ko na dum toyande toñugo jeyabe Allah ma dum toñugo Allah dum toñugo nafsu mudum siri do mari toyandeji tati fere fere go ka toyi jawmirawo subhanahu wa ta'ala o hadi siri asiri didabol bo atoni nafsu mada ado yarangu ha sare yangada to amani do majum a yangitan nafsu ma atonyingo tatabol bo atoni sirado mai toyandeji tati fere fere hawriyato atoni Allah hadi ma atoni nafsu ma yaringu het kefera ko ngam siri dum kefera ko Allah wiyen noy Allah yo ma kafara Sulaiman Allah wiyen annabi Sulaiman hufray ولكن الشياطين كفروا سكاي شيطانو جون هفري يعلمون الناس السحر بيرو عندنا هم بسيري هولين عندين غوغو سيري بيو غو سيري ماي فودum كيفراكو سواء ان سيره جوده سيره ولا يوبان كيده ما بسيره ني فودum كيفراكو دum توñande الله وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر تاتا هفرو oy andinobe siri may be andinta ko goddo koyna to be wari andingo ginnaaje shedanuji je arti andingo yimbe siri ha do dunya to goddo wari no andugo siri may ha maji dimbiya fala takfu dimbiya laarude siri a wari jangugo do tata hufu dum kefera ko on kam minin kam min do jangina ka siri do amma dum kefera ko on tata jangu to goddo widi be wi'a to minin kam min dokkete amma min wagginima Allah wi'en fala takfur Allah wa ma kafara Sulaiman holli en siri dum kefera ko annabi sallallahu alaihi wasallam bo wi en siri dum kefera ko mo jo siri o kefero
siri ɗum keferaku en wi toñandeji tati ɗo ha ton ngam majum en daaya en acce toñirgo himɓe be ko nandi bana siri nden siri may ɗo to ɓi adama sirama siri may ndi nangatako mo seeto Allah muñi Allah wi siri may ɗo ndi nangatako siraɗo seeto jawmirawo subhanahu wa taala muñi be muño Allah on siri may ndi nangata wato ɗo nema makka jawmirawo waɗi ɗo jeyaɓe mako dey to Allah waɗi no siroɓe yedduɓe Allah heferɓe ɗo kamɓe on waɗanɗo siri may nanga goɗɗo kam woɓɓe kam maydino ha dow leddi ɗo wala mo luttino irada bana docteur Laminu en be Modibbo Bobo en be amin ɗo kamɓe irino ɗum faɓɓi to siroma en waɗanno siri may ndi nanga kam woɓɓe ka luttatano dow leddi ɗo amma be nema jawmirawo waɗi dangugo siri may ɗo batte ndi battiɗina may ɗo fu ha juuɗe Allah ɗum woni wato holli en siro ka o joɗa no jilla keferaku mako tan je mawlawa o ewna shaydanuji mako o hawra keferaku mako o waɗa o wala waɗugo amma battiɗingo wala ha juuɗe mako kanko ka o waɗan tan banni Allah on hokkata jawabu to o hawri siri ma waɗi ɗo to jawmirawo muuyi to jawmirawo subhanahu wa taala muuyi jarribidgo jeyaɓe mako to hawri siri ma waɗi to jawmirawo muuyi jarribidgo jeyaɗo muɗum sei waɗandi ndi nanga mo waɗa siri may nanga siraɗo may to Allah muuyi jarribidgo mo to ndi nangi mo may ɗo jawmirawo on waɗi ɗum na siro may amma tawa kala siro pat ɗo fiya viɓɓere mum wiyanaɓe yiyan naminin ɓe toyatana wallahi sei to a laari kadi kefero geddo Allah an watta siri may nanga na wiyata ɓe yiyan ɗo to a yettino waɗgo siri may nanga kana konne en ma ka luttata ko dow mbeɗu leddi ɗo Allah on watta ndi nanga jawmirawo subhanahu wa ta'ala on watta siri may nanga ngam majum Modibɓe wiyata yo hulugo sirowo ɗo fu ɗum keferako derriraɓe en lorne hakkilo en nane boɗɗum hulugo sirowo ɗum keferaku jotta ka derriraɓe en ayne tawhidi meɗen boɗɗum de en laare ha en yaɓata ngam to ɓe wi goɗɗo keferowo wurti dina to mayi julɓe yiwatamo juulatamo ɓe iratamo ha qabrije julɓe o rontatake ɓe ronatamo kefero ɗo ni ummitintake no ɗumatore annabijo Modibɓe wi hulowo siri hulugo siri ɗum keferaku noy woniri ɗum keferaku ngam Allah wi kanko on watta siri ɗo battiɗina nanga siraɗo ɗum ɗo hertani Allah siro yottai wadgo siri nanga siraɗo Allah on ɗo hertori wadgo siri may ndi nanga siraɗo hunde to Allah hertori nde a hoyi nde a hokki jeyaɗo ma ko bo a hoosi ko hertori Allah hokki jeyaɗo Allah ɗo a darni oɗo may darde Allah to goɗɗo darni tagdi darde Allah bo ɗo bo hefniti to a hoosi tagdi Allah fotni be Allah kam wala goɗɗo may fu ha nder dina ɗo wiyata men oɗo may ɗo luttiri dina goɗɗo hoosa tagdi Allah ndi Allah tagi o fotna ɗum be Allah o luttira dina na waɗata ko kanjum to a huli siroɗo bana a hoyi mo a darni darde Allah a waɗi kanko on watta siri may ndi nangama kanko watta ndi battiɗina ha maɗa kadi goɗɗo kefero mo wala dina no a huldata mo Allah wi o kefero annabi sallallahu alaihi wasallam wi o kefero jawmirawo subhanahu wa ta'ala renu en siri ɗum kefera ko ɗum toyande en dayaɗum Allah renu en jawmirawo subhanahu wa ta'ala haɗu siroɓe wato margo jalagal ko ha to ɓe keɓatama jalagal jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi en siro marata jalagal ko ndey ɓe heɓata ko jalagal tum ɓe ɗon nder rusɗare Allah wi wala yuflihu sahiru haythu ata siro ko toy warditinata ko abadan ha foroy wala yuflihu sahiru haythu ata siro ko toy wardi o tinata ko tum oɗon nder rusɗare ngam majum en dayan siro ka ɗum masibo kala siroɓe pat jawmirawo subhanahu wa ta'ala virguɓe Allah yorni i amji nder ɓalli maɓɓe Allah taɓuɗaɗi maɓɓe nder ɓalli maɓɓe jawmirawo mbaru terɗe maɓɓe sukku noppi maɓɓe e gite maɓɓe jawmirawo subhanahu wa ta'ala halkuɓe tilfuɓe ha ummatore heɓa joɗa deƴƴita no yahira yeeso jawmirawo subhanahu wa ta'ala renu en wa min anwa'i dhulmi dhulmu zawjati li zawji ha nder wato noneji toyande je en larata en wi toyande ɗon jurmasinta ha nder none toyande je en larata toyande gorko toya debbo muɗum walli bo debbo toya gorko muɗum ɗum ɗo bo ɗum toyande ɗum ɗo gaɗa ha nder lesɗe meɗon ɗo derriraɓe en hakkilal ngam wato ɓe sinki ko ɗuuɗi sakko rewɓe ɗo toye masinta ha tele maɓɓe a tawa goɗɗo te'a debbo to te'i debbo o waddi debbo ɓawojo o wudina debbo arano mo artino o woddi kasam woɓɓe feere ha yotta o sefninta debbo may woɓɓe feere wara sinka wiya gorko am daga te'i min ka o sefninta kam ko sabulu lotugo hokkata kam ndiyam yarugo hokkata kam o nyawdata kam ɓikkoya mo anda nyammu mo anda yarmo sei debbo je o te'i o waddi ɓawo ɗo
sikai ha woɓɓe sinka wiya ko baldal fo wota taw wala ha mako daga o tawi debbo ɓawo waddi ɗum ɗo ɗo ɗum toyande derɗiraɓe en gatane ɗum hakkilo en mbiyen julɓe wato goɗɗo julɗo so mara adilako kanjum jawmirawo subhanahu wa taala wi en wato en mara adilako hakkude rewɓe meɗen to en wawata margo adilako en te'a debbo goto ngam majum en mara adilako tata en toñe rewɓe meɗen en hokkitaɓe haqqeji maɓɓe nga en tawi debbo feere tata waɗa en toñamo wajibi dow maɗa debbo maɗo se a ñamnamo wajibi dow ma a ñawdamo wajibi dow ma a holtinamo wajibi dow ma a hokka mo sabulu nde o lotirta nde o yiwirta nonnon ɓiɓɓe mako bo tata toñamo ha walande mako ha sefene mako fo a hokka mo wajibi dow ma bo a fotna hakkude rewɓe may ha koltal be ha ñamnugo ɓe annabi sallah sallam laatino to wari o sendi rewɓe mako koltal ko ñamdugo nde feere o wiya allah am andi mi waɗi adilako ha dede komi wawi waɗgo adilako allah am tata nangiram be komi wawata be ko wawata ɗume kanjum woni ɓernde mako kanjum wodi ɓe wiyata yiide ha ɓernde kam a fotayi a fotnaɓe ɓe fo foti a yiɗa debbo feere ɓura goto foti a yiɗa debbo goto ɓura goto yiɗego annabi sallah sallam laati aicha o ɓuri no yiɗugo ha nder rewɓe mako fu nde ƴammo moy a ɓuri yiɗgo o wi aicha maɓɓugel moy a ɓuri yiɗugo o wi aicha nden moy o wi aicha nden moy o wi aicha ɓe wimon moy ha nder worɓe o wi nden aboubacar tokki nden umaru nden abou ubayda amir ibnul jarrah holli en wato rewɓe ma ha ɓernde ma annabi sallah sallam ɓernde ma ko ɗo wawata kanjum o wi wato ko o wawata ɗo tata allah nangira ba holli en yiide ɗo foti a yiɗa goto ɓura goto kanjum ko ala ko allah nangirde amma se a fotnaɓe ha koltal be ha ñamnugo be ha walande ɗo a fotnaɓe en acca toñugo wato rewɓeji meɗen nonnon rewɓe bo ɓe acca toñugo worɓeji maɓɓe ɓe daya toñande ɗum ɗo ɗo may ɗum woɗay sharia meɗen haɗi men haɗi wato toñugo rewɓe meɗen annabi sallah sallama wato diggi ummatore ma ko wasiɓe o wi wato mi lismini on enɗe rewɓe moɗon rewɓe ɓe ɓe enɗeteɓe wato tata toñeɓe o wi wa min anwa'il abdol ha nder none toñande koye larta kanjum woni hunde ragarere may albida bidu'akuji kanjum bo ɗum toñande bidu'aku to ɗo waɗe ha dow leddi ɗo toñande ɗuɗɗum masinta ɗon dow majum goo kaɓi adama toyi jawmirawo subhanahu wa taala allah haɗi mo waɗgo bidu'a ko ƴomti hunde ha diida ɗiɗi bo o toñi nafsu ma ko o yaari ngo heedi o feƴƴini ngo heedi yangada jawmirawo tati bo to o laati oɗo ewnira himɓe dow bidu'aku mako may o toñi takle allah oɗo majjina ɗe ɗum ɗo ɗo bo ɗum toñande en daye ɗum hutinirgo bidu'aku be ewnirgo himɓe ha dow majum kanjum allah wiyata am lahum shuraka'u shara'u lahum min addini ma lam ya'dab bihillah allah wi waɗoɓe bidu'aku ƴonta kuuje ha diina ɓe rewra jawmirawo subhanahu wa taala ɗo ɓe ɗo mari kawtiɗɗiraɓe hawrani jawmirawo shar'ani ɓe diina ka allah dunganayɓe na gam bidu'aku ka allah dungay annabiju moɗum bo dungay kanjum allah wi moyjo on dungani ɓe ɓe mari kawtiɗɗirawo mo fotata daraja be jawmirawo dungani ɓe ɓe ƴonta hunde ɓe waɗa ha diina na wala allah wi dungay kañum kam to allah dungay bo holli en ɗum toñande nonnon no aɗa sallah sallam a wi en man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun annabi sallah sallam a wi ko moyjo on huwi kuugal ngal umrore amin wala dow magal kuugal may ngal ru'itittengal ngal lorne kuugal konoye ngal woɗiri ha duniya konoye ngal woɗiri ha hakkiloji ɓiɓɓe adama to umrore allah umray ɗum annabi sallah sallam umray ɗum annabi sallah sallam fa huwa raddun ngal ru'itittengal kanjum modi ɓe wiyata hadise won gonɗo ɗo ɗum qa'ida makka ha dina meɗen qa'ida makka ɗum kiilo manga masinta julɗo joga ɗo ɗo wata hakkilo muɗum ɗum kiilo dina kanjum julɓe kiilirta dina muɗum hadise won gonɗo ɗo be ko nandi gonɗo ɗo annabi sallah sallam wino man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddu jogu ɗum kiilo on ha dina ma ko ɗumejo a yiɗi waɗgo ha dina ɗo laaru allah umrina annabijo sallah sallam a umrina to allah umri fa ala ra'si wal ayn waɗu to annabijo sallah sallam a umri waɗu to allah umray annabijo umray andu fa huwa raddun ɗum ruɗɗititte ɗum tata somnu hoorema to a somni hoorema a waɗi ɗum ma heɓrata ko ɗum barjari annabijo fa huwa raddun ɗum ruɗɗititte ɗum kugal mama ngal firɗititte ngal lorne allah jaɓatangal a heɓratangal barjari ko noye ngal woɗiri ha hakkilo maɗa ngam majum en daya bidu'aku ngam dina ɗo allah yerɓi annabi sallah sallam kayumon wara jangina en annabijo ɗo kanko on wato allah yerɓi mo wara o jangina en dina kanjum mission mako o wari nde o jangini en o laɓɓinini en dina may o timmini bo o maynama
o accini en dina ɗo kaɗo laaɓi kanjo wiyata taraktukum ala mahajjatin bayda layliha kanahariha la yazigu anha illa halik. Annabi sallallahu alaihi wasallam mi acci on do ɗatal lamgal tan jemma magal be ñalowma magal fu fotan ha laaɓugo o wi la yazigu anha illa halik. wala sottoɗo ɗatal ngal mi acci on ɗo koyna kankuɗo majjuɗo mo sotti dow magal pat majji ngalewal ɗatal annabi sallallahu alaihi wasallam acci en dow muɗum nde oɗo maya o wi sahaba en mako ara gare gennam mako wi sahaba en mako noy mi accani on kuuje ɗiɗi lan tadillu abadan ma tamassaktum bihima aw in tamassaktum bihima. o wi mi accani on kuuje ɗiɗi on majjata ko fannu on ɗo jogiɗe hutinira. o wi kitaballahi wa sunnati mi accini on deftere Allah e sunna. ngam majum kala ko a watta ha dina maɗo a ɗaɓɓitirta ɗum mbar jaari heedi Allah, aɗo ɗaɓɓitirta ɓadugo heedi jawmirawo be may, aɗo ɗaɓɓitira ɗum saare alakhira, aɗo ɗaɓɓitira ɗum dayugo yangada Allah pat. laaru kuugal may kam ngal ɗo ha deftere Allah na, ngal ɗo ha sunnanulaɗo Allah na. to ɗon ha deftere Allah hu, to ɗon ha sunnanulaɗo Allah hu, ɗum ɗo ɗon a hissata ñalowmare darngal. to wala ha kuuje ɗiɗi ɗo to a huwi ngal wala ko a heɓrata mbar jaari, to a waɗi ñalowmare darngal a medeteɗo a faada annabi sallallahu alaihi wasallam. annabi sallallahu alaihi wasallam fa suhqan lahum fa suhqan lahum fa suhqan lahum. ɓe hutinirta ko ɓe deftere Allah ɓe sunaɗo Allah jogiiɓe rayiji muɗum bidu'a kuji ɗum ɗe artiri rayiji maɓɓe woni labbi maɓɓe. to ɓe ngari ñalowmare darngal julɓe wari ha weedu annabi sallallahu alaihi wasallam weedu alkawtara ha yara, yimɓe feere ɗon ngara malaika en fadda ɓe lorna. annabi jo wi'a ɓe ɗo ummatore am acceɓe ɓe ngara. ɓe wi annabi sallallahu alaihi wasallam a anda ko ɓe ƴonti ɓawo wade ma ɓe gaddi ha dina, ɓe ɗon no kutinira. annabi joya fa suhqan lahum fa suhqan lahum, dayneɓe mi wonday be maɓɓe. annabi sallallahu alaihi wasallam fu wonday be wato himɓe bidu'aku. ngam majum en daya bidu'aku ɗum woɗay derɗiraɓe. bidu'aku wato ɗum mbaran dina. kala nde bidu'aku yeɗinama fu sunna maynama ha babal may, kala nde sunna yeɗinama o pat bidu'aku mbarama ha babal may. ngam majum en mbarde bidu'akuji be yeɗingo sunna annabijo sallallahu alaihi wa sallam. en yeɗine sunna annabijo ha ngendamji meɗen, en yeɗine sunna annabijo ha rewɓe meɗen, en yeɗine sunna annabijo ha ɓiɓɓe meɗen, en yeɗine sunna annabijo ha pukaraɓe meɗen, ha keddiɗɗiraɓe meɗen, ha wondiɗɗiraɓe meɗen. ngam ha en mbara bidu'akuji, en mbare bidu'aku. bidu'akuji mawɗi ɗi en ardata mbargo ha leddi meɗen ɗo ni en mbare ɗuruji ɗariqaji ka pat en mbare. ngam annabi sallallahu alaihi wasallam jogayno kanjum wani hoore masibo fu. ɗariqa ko irada nga yewa annabi sallallahu alaihi wasallam jogayno. ngam to en lori en tawi kala ɗuruji ɗariqaji may ɗo pat ɓawo annabijo mayna be duuɓi 300 be duuɓi 400 ɗi fuɗɗi wurtugo. annabijo waɗay, sahabo en muɗum waɗay, tabi'in ko en waɗay. kanjum en artata mbarugo ha lesɗe meɗen ɗo. ko en tokkata mbarugo bidu'aku ka en wowi en fini en tawi ɓe wiya mawludu. mawludu ma ɓe yawnata inde may de ko inde may ɓe andata. mawludu ɓe mbiyata. ɓeɗo waɗana annabi sallallahu alaihi wasallam seyo dayarde, ɓe waɗanan mo ɗum. annabi sallallahu alaihi wasallam o waɗanay hoore mako derɗiraɓe, o maayi. waɗoɓe ɗum may to en ƴami ɗum noyi annabijo waɗini hoore mum nayi wiya kay annabijo waɗay. to en caali ha ɗo sahaba en khulafa'ur rashidin waɗani annabijo julde dayarde na ɓe wiyete kay annabijo waɗay, sahaba en waɗay. sahaba en luttuɓe ɗo asharatul mubashsharuna bil janna ɓe gaɗina ɓe gaɗay. sahaba en ujineji annabijo maayi acciɗo ɓe dardino, wato ɓe dardino hajjatul wada be mako. wi waɗi ujine 100 e gelɗe dardi be mako ha hajjatul wada. woɓɓe feere wi ujine wato 50. ɓeɗo ɗo ɓe fu maɓɓe wonmo waɗi mawlidi nder maɓɓe na ɓe wiyete kay waɗay. to on keɓi onon kay mana annabijo ɗon no suuma altine, kan joni bo min ɗon no waɗa. to bamde annabijo ɗon no suuma altine, an bo suumule bana mako kadi suumay on wartiri waɗugo julde na. julde kam ɗiɗi tan, julɓe ka andi ha wato ha dina muɗum. annabi sallallahu alaihi wasallam julde sumay be julde lay ha be julde asawere kan joni jum'are. annabi sallallahu alaihi wasallam waɗay ɗum ndey ɗum ƴonta ɓawo mayde annabi sallallahu alaihi wasallam be duuɓi 300 ko 400 ɗum ƴonta. pamaru may be duuɓi 300. moyi en fuɗɗi ɗum banu ubayda e ɗum ɓeɗo ɗo alfatimiyun. fatimiyun ha leddi misra kamɓe fuɗɗi ɗum. lamɗo ɗon no ha leddi misra kamɓe yimɓe shi'a wiyeteɓe fatimiyun. ɓe yiɓe ɗo lencitawra ɓe a fatima ɓingel annabi sallallahu alaihi wasallam shi'an koye kamɓe fuɗɗi ɗum. modiɓɓe ɓe ferayno ɗum fuɗɗiri ha tarihi ɗo. lamɗo ɗon no majjuɗo ha jaman may. o laari yimɓe nasranin koyen yimɓe mission ɓeɗo waɗa wato 25 décembre maɓɓe ɓeɗo waɗana annabi isa dayarde. ɓe wina wato annabi isa ɗum ɓingel Allah, ɓeɗo waɗa dayarde banni. sey o wiɓe wato jotta ka ɗume on ɓeɗo waɗa ɓeɗo waɗana annabojo maɓɓe julde dayarde muɗum.
o wi kadi to ɓeɗo ɓe laati ɓe majjuɓe ɓeɗo waɗana annabojo maɓɓe dayarde na annabijo meɗen ɓuri hanugo en waɗana ɗum dayarde ni ɗum ƴontirama se o ƴummi o fuɗɗi wadgo ɗum o wi ɓe gaɗa o mofti o hirsinayi ɓe waɗi ni ɗum ummiri ɗum wari ɗum sankiti dow leddi ɗum nasti nder lesɗe meɗen ngam majum to a lori a tawi a defte ɗe en jangata ɗo pat ɗum wala en lora ha lalari ɗum wala asmawiyu ɗum wala ha isiya ɗum wala ha risala ɗum wala ha muhtasar khalil ɗum wala ha defte ɗe ɗo pat ɗum wala ɗum laata ɗum dina na to ɗum dina modiɓɓe winduɓe defte ɗo ɓe haɓɓanan ɗum babol ɓe haɓɓi babol ha ko en kutinirta dina men pat ɓe waddanayi ɗum babol holli en ɓe andano ɗum ha defte maɓɓe ɓoyma sahabo en andano ɗum ngam en tawata ɗum ha bolle sahabo en tawata ɗum ha bolle tabi'in ko en ha ɓawo duuɓi nayi be hiji duuɓi temere nayi be hijira ko duuɓi temere tati en tawata ɗum fuɗɗi wolwego ha nder defte ha to en tawata ɗum ƴontama hunde on nde annabijo waɗay nde sahabo en waɗay nde tabi'in ko en waɗay bo hayru wala ha maare hunde on ha dina ɗo te ɗo mari hayru sahabo en annabi sallallahu alaihi wasallam artanen ha maare to ɗum hayruɓe artanen ha maare derɗiraɓe en daye na ɗum dina ɗum wala ha defte to waɗoɓe ɗum waddani amin hujja aya ha deftere Allah be hadise o la sunnanulaɓe Allah a sunnanulaɓe Allah en wiyan sam'an wa ta'a min jaɓan min kutinira samina wa ta'ana amma fa anna lahum dalik te ɓe tawata hujja may ɓe keɓata ko ngam ka wala hujja aya fi se ɓe tarta noyi annabijo ɗon no suuma altine annabi on no suuma altine on hujja waɗungomo julde deyarde na yiina oɗon no suuma altine na se ɗum waɗa yi to a ɓillimo wiyama kadi waɗingo annabijo seyo kam hunde may woɗay on jottana en wiyay woɗay amma na dina ɗo a wonmo Allah yerɓi wara jangina en annabijo may o yerɓi mo o jangina en ɗo o janginayi en ɗum ɗo may ko annabijo janginayi en bo en gaɗatako nonnoon en wi ɗariqaji bo ɗi pat ɗi bonniɗi to anan ɓe yima ɗariqa fu dawi na ɗum dina kanjum bo ɗum ƴontama ɓawa duuɓi temere nayyi to a lorti a tawi a tarihi ɗariqaji may pat ɓawa duuɓi temere nayyi hijira on ɗum ƴontama nden ɗariqaji goɗɗi ka Kenya ɗo ma wari dey nden ɓe wi kan joni warti kesum bana ɗariqa ka en mari ha leddi meɗen ɗo ɗariqa tijjaniya Kenya on ka wari mi yiɗi ha mi famtina ummatore annabijo duuɓi noy ngam ɓe ɗuuɗini wiigo min waddi dina kesum tan joni mi yiɗi ha en lorta en laara tarihi ko wi en gaɗa lisafi en laara jeetoy kesum jeetoy kiɗɗum ngam komin mbiyata Allah wi annabijo wi ka kanjum ka hande ɗum ɓuri duuɓi 1436 ha dow leddi ɗum ɓuri duuɓi 1436 ha dow leddi Allah wi annabijo wi kam ɗo ka waɗi ɓuri duuɓi 1436 ɗariga tijjaniya je ɓe wiyata kanjum on kiɗɗum dina annabijo on kesum bo ndey ɗum ƴontama ha dow dina nde ɓe dañ shehu tijjani may ɓe dañmo hitande hijira ɗo mari 1950 ɓe dañimo o maynama hijira ɗo mari 220 holli en ko o maynirama ha yetti hande ɗum duuɓi 200 e duuɓi 16 ko maynirama ha yetti hande mo ƴonti ɗariga tijjaniya cheikh ahmad tijjani duuɓi 200 e duuɓi 16 ko maynirama ha yetti hande duuɓi 200 e duuɓi 16 be duuɓi 1936 ka jeetoy kiɗɗum jeetoy kesum derɗiraɓe jeetoy kuɗɗum jeetoy kesum en warti en yinnaɓe on se en qalliba umur rasan ala aqidna en waylita hundena en lorti en jange nga en timata en jangata nden bo modiɓɓe men hulan wiigo en kuje feere ɗo dole se en wiya yimɓe nga yimɓe feere jurɗo waami woɓɓe ka ɗo sigi chew amatti jando ɗum tani ko annabijo ha jotta jogiiɓe hunde may ha jotta ɗon ɗo waaji wallahi ɗo waaji ha jotta woɓɓe feere ɗo sigi o tani ko annabijo bal ashaddu min dalika woɓɓe feere ɗo sigi o sahabojo annabijo wallahi ɗon ni ɓe wi'ata ɓe feere goɗɗo feere to a ƴamo wiyama na ɗum sahabojo annabijo na goɗɗo feere lestuɗum arama tani ko annabijo hakkuna ko be annabijo duuɓi 1000 be gel ɗo laata o tani ko annabijo na ni noyi ka wonirta o laata o tani ko annabijo duuɓi 1000 hakkunde maɓɓe ko o mayiri ha yetti hande ɗum duuɓi 216 derɗiraɓe en paami boɗɗum duuɓi 216 on ɓe ƴomti ɗariga may ɓe waddi ka nden kanka on warti kiɗɗum nanoy wonirta kiɗɗum kanjum kesum ha dow dina islama kam annabijo waddi en wi duuɓi 1936 fuu ɓuri ɗo bo duuɓi 200 on waɗi ha dow leddi ha hitande miladiya ɓe dañ cheikhu ahmad tijani 1737 ɓe dañimo windi e ɗum derke l'école on nana boɗɗum on faama ɓe dañimo 1737 o maynama 1875
1875 o maynama ɗum keya ɗo ɗon duuɓi gaydo nden kanko on bo waddi ɗariga may nden nga laata kanga on kinga Allah wi annabijo wi on kesumna derɗiraɓe en lorne hakkiloji meɗen kutinira hakkiloji meɗen le tata en jooɗa ɓe wara ɓe wama en gam kanjum to ɓe yiɗi wamugo yimɓe maɓɓe ɓe wiya o sahabojo annabijo walli bo tani ko annabijo ha ɗo ɓe kaɗata ɓe wiyata ko o waddiri ɗariga mako may duuɓi 216 kam ɓe wiyata kanko on bo ƴomti ka o wi o ɗani ono laari annabijo hokkimo annabi sallallahu alaihi wasallam sahabo en mako Abubakar be Umar ɓe ɗanay ɓe laari o hokki ɓe o maayi Aisha luuri be Aliyu Talha be Zubairu ɓe fotti ɓe kaɓi ha julɓe mbarotiri annabijo waray ha nder koyɗo liɓe nde Abdoullahi ibn Saba on geddo Allah ɗo laawa mon wurtine mon wurta nder muskila sahabo en mako mbarama nden o jooɗa ha ɓawo duuɓi 1950 Cheikh Ahmad Tidiane dañi o wara ha koyɗo ɗo wiya ɗum mi hokkima hunde feere latande dinana nana ɗum dina islam ka en jara ɗum hayen yiɗi fu gam dina islam ka timmidi annabi sallallahu alaihi wasallam wi en ha aya ragari jippi ka dow maka al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina Allah wi hande mi timminini on dina moɗon fo mi laɓɓini wa akmaltu alaykum mi timminini mon dina on kanka woni islam Allah wi en timmiɗo timmi yande Allah wi timmiɗo ko jango may goɗɗo feere waddi hunde latata ko dina sakkonta ɓawo may be duuɓi 1950 ɗum wara ɗum laata dina derɗiraɓe na ɗum dina ngam ɓe wi komin mbiyata kesum on min bo miɗo wiya wa in ottum odna to on lorti bo min lorta jango bo min mbiya ko nde on fe'ani deftere Allah be sunnah Allah bo mi fe'anan ɗarigaji mon mi wasa ha ɗaɗi mi yecca yimɓe noy fuɗɗiri kanju ñimowo wiyata yo inin nasu gattawni tagattawtu anhumu wa in hafaru bi'ri hafartu bi'arahum li yu'lama yawman kayfa tilka naba'iu to yimɓe suuɗiyam mi suuɗa ɓe to ɓe wasi ɓundu am mi wasa ɓulli maɓɓe ha yimɓe anda ñalowmare feere noy kubaruji woni ga kubaruji may ɗiɗo suuɗi yimɓe jur andaɗi nde on wasi ɓundam bo mi wasa ɓundu mon on fe'ani deftere Allah e sunna nulaɗo Allah min bo mi fe'ana ɗa ɗurugji mon mi yecca yimɓe noyiɗi waɗi ndani RCC may ɗum duuɓi 216 mo fawdiri may ko mayiri ha dow leddi moy fu kadi hota ya wala wafla piiɗo muɗum hiima ko annabijo waddi ka ɓuri duuɓi 1936 hande ha dow leddi ɗariqaji bo pat waɗay non ɗariqa tijjaniya gonga hamen bo ko fawduɗo nga mayiri duuɓi 216 hande mawlidi bo ko fuɗɗirama ɗum duuɓi 1930 ngayni waɗi duuɓi 400 annabi ɓawo hijra on ɗum fuɗɗama kanjum bo duuɓi 100 on ɗum fuɗɗi moy fu hota yahima laara kadi heɓta jeetoy ɓuri juutugo duuɓi heɓa sendira hakkunde kiɗɗum be kesum ngam ɓe waami yimɓe wigo on waddi kesum on waddi kiɗɗum moy fu ya jooɗa hiima nda tarihi may laara be hoore muɗum sendira kiɗɗum be kesum to sendiri kiɗɗum be kesum ɗo kadi hoosu kiɗɗum kam jogu kanjum woni diina kesum bo to a wurti maɓɓutu poubel ha yonde ma sakkina maɓɓa isa kam wara hoosa yara maayo a sendira jawmirawo subhanahu wa ta'ala Allah renanen dinaji meɗen اللهم يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لنا ذنوبنا وترحمنا وإذا أردت بعبادك فتنة فاغضبنا إليك غير مفتونين اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا واغفر لنا زلاتنا وخطايانا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم اهدنا واهد بنا واهد لنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا ووفقنا لاتباع الحق وثبتنا عليه إلى الممات يا رب العالمين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وعلما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادقا وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة وجنة بعد الموت والعفو يوم الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته
ولا دينا إلا قضيته ولا أسيرا إلا فككته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك اللهم العلا من الجنة. اللهم رد شباب المسلمين إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردهم إلى دينك ردا جميلا. اللهم احفظ نساء المسلمين، اللهم جملهن بالأفاف والحشمة، اللهم ارزق البنات منهن الزواج الطيب المبارك يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وقنا عذاب الجحيم. اللهم افتح لنا بركاتك من السماء وأخرج لنا بركاتك من الأرض برحمتك يا رب العالمين. اللهم يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا رحمن يا رحيم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استعطرت به في علم الغيب عندك أن تحفظ الدعاة في سبيلك في كل مكان. اللهم احفظ الدعاة في هذه المدينة خاصة وفي سائر أسقاء الأرض يا رب العالمين. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم بعين رعايتك. اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا وظهيرا ومعينا. اللهم انصرهم على من بغى عليهم، اللهم انصرهم على من بغى عليهم. اللهم وحد كلمتهم وصفوفهم، اللهم سدد كلماتهم وآرائهم. اللهم اجمع بين قلوبهم وألف بين قلوبهم واهدهم سبل السلام وجنبهم الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم من أراد الدعاة بسوء أو بشيء من المكر يا رب العالمين، اللهم من أراد لهم مكرا، اللهم من سحرهم أو مكرهم أو أرادهم بسوء ربنا فأشغله بنفسه، اللهم رد كيده في نحره، اللهم اجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء. اللهم من أراد للدعاة سوءا ربنا فأشغله بنفسه، اللهم جمد دماءه في عروقه، اللهم قطع عروقه، اللهم قطع عروقه، اللهم انتقم للدعاة منه يا رب العالمين. اللهم يا مجيب دعوة المضطرين، يا مجيب دعوة المضطرين، يا مجيب دعوة المضطرين، إننا مضطرون إليك فقد ظلمنا فانتقم لنا، اللهم فقد ظلمنا فانتقم لنا وكن لنا مؤيدا ونصيرا. اللهم كن بمن يظلم للدعاة بالمرصاد، اللهم انتقم لهم يا رب العالمين. اللهم أخذ من يظلم الدعاة أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا في أعداء الدعوة السلفية من عجائب قدرتك ما تقر به أعيننا وتبرد به صدورنا يا رب العالمين. اللهم إنا عبادك رفعنا أخف الضراءة إليك، اللهم هذه نواصينا الخاطية بين يديك، اللهم لا تردنا خائبين ولا عن رحمتك مطرودين ومحرومين. اللهم أعد علينا رمضان أعواما أديدة وأزمنة مديدة، اللهم أعده علينا على الإيمان واليمن والبركة وسعة رزق. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين ولمشايخنا الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وصل اللهم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.